Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno en garti e windande men hande, windande wattore 26 Dental Dina TV. Ko wayni ko ha mawɗo ha saƙiro way kono zéro ni, kono wona zéro de, ko ha saƙiro. So woni hakkude woni arwande bindol ene wiya ha mawɗo. So adima e bindol ko ha mawɗo ni wayata. So woni hakkude bindol ko ni wayata ha mawɗo. So woni sara bindol noon ene wiya ha saqiru, ay ni wayata. Toɓɓaɗo ɗiɗi, toɓɓe ɗiɗi dow mbiya ta saqiru. So toɓɓani wona ha saqiru. So toɓɓi ɗiɗi dow wiya ta saqiru. So wayni tan ko ha saqiru. No wayni ko zéro ni wona zéro noon, wona o puyar kadi. Ko ni ha saqiru windirte so alama wondi hay goto. So alama wondi hay goto ko ni wayata. Arwande bindol ko ni wayata. Hakkunde bindol ko ni wayata. Sara bindol ko ni wayata. Alama wondi hay goto ni wayata. Fof so rendi tan ko ha. Ɗo ko ha saqiru, ɗo ko ha mawɗo, ha mawɗo, ha saqiru, ha saqiru. Toɓɓe hen so toɓɓama ɗiɗi ɗon, toɓɓe ɗiɗi dow ɗo tan mbiya ta saqiru. Ɗo toɓɓe ɗiɗi dow ta saqiru. Ha mawɗo noon ala toɓɓe. Ha mawɗo toɓɓata. Ko ɗo tan toɓɓata ɗo. Toɓɓa ɗiɗi dow ta saqiru. Ɗiɗi dow ta saqiru. Wamma ɗo kam ko ha tan wiyete. Ha mawɗo, ha mawɗo, ha saqiru. So toɓɓani, so toɓɓi mbiya ta, mbiya saqiru. Ha saqiru toɓɓani, so toɓɓi mbiya ta saqiru. Ɗo ko ha saqiru, so toɓɓi mbiya ta saqiru. Ɗo ko ha mawɗo, ɗo ko ha mawɗo, ha saqiru, ha saqiru. Windande mon ɗo haaɗi. Ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbawi jogon ɗigga. Ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah, Yaya Leko Sénégal, mbaɗon balle mon no wiya no wiira. Wassalam.